eyyi min mbiyetemi ko Mayra Mboj, oɗo jeeya to wiyete Dondou Amel Samba. Mi salmini dendagal tele meɗen Tele Fouta e ayaw meɗen Yeɓirde. Dendagal ko yeɓata Tele Fouta ko fof salminama. E amin gaddi noon série kesso nanɗo e Tele Fouta, goto fof ne wawi wadde hen junggo muɗum, beele ko jiɗɗen e tele hewa ko kadi yaara yeeso. Kadi so jeeɓi ɗum tan kadi mo gandu wonko waɗa hen. Arti haɗo Allah jarama, on jarama yiɗa hen jugman fellitama ñawa wona ko mbiɗon ɗo mbaɗa ko ɗum tan mbaɗaton, ko ɗum gandon, ko ɗum mbatton. Min noon min jibini on haade wona ɗo mbawi yaɓɓude ɗon to jabɓuɗon ɗon jaɓɓitan ɓoyo ko am ko. Ko jaggunomi hanki ko hande ɓuuri tidde hen paamon ɗum. Ko heddi ko noon mi duftetake hen, mi haɓetake hen, mbawmi ko haalande on nanon keɗɗo ɗon caggal so min jibini on. On natti wawde hedde caggalam, on natti wawde nande ko kaalami ko. Ko kawmon ko haali ko ko hen keddi ɗon, koko jiɗɗa ko an ko ɗum mbaɗata. E bisimillahi ay ñande ɗon ɗon kuwal ñande kumoton de. Mi anda goɗɗo ɗe komin ñande hen mbayr toni hiide min yumo min koni sugamma jonnon sukaba yewtide sugamma ɓe jejjiri ɗo muyninnomiɓe ɗamɗo kosa man kadi koɓe yejjiɓɓe ɗum koɓe. Eyyi min rolam hen ko jogade sukaɓam, yidde tamde sukaɓam, saabu jamanu hande mo gonɗen o wiya ko sukaɓe hande ko coppi kañumen gardoto tan yummiraɓe ndewa hen, jinnaɓe ndewa hen. Eyyi min noon komi caliɗo ɗum, jinmi andinde yimɓeɓe kala to neɗɗo wonno hankiɗo henna yo rutto ɗon tan. Kono woto wi min mboɗo ardina ɓiɓɓam mboɗo rewa caggal mumen, min ko ɗum calimi, ko ɗum waɗi min rulam mboɗo dogna ɗum on bangue. Eyyi ɗiɗi fof ne wawi wonde par ce que yimɓeɓe potani. Yimɓe gonga ɓe so jeeɓi na gandi ɗum ɗo ko gonga, ko noon foti wawde yarude. Eyyi salitɓe kadi e jamanu hande oɗo mbawi wiide ala ɗum wawa gasde neɗɗo ko yiɗi foof hande ko ɗum rewa. Donc ɗiɗi fof nan ɗo ne waɗa balance tan. Eyyi ko waɗi balance tan, goto fof yo yaaru tan bangue mo yiɗi o, soɓe pondodirta ma hunde ma, so ɓoyta ma wonto gonga yalta. Eyyi min ñagotomi tan ko goto fof yo waɗ abonné beele yeeɓa série o, so sone jiiɗi wallude min kadi ko ɗo dewrata mbaɗa abonné. Min daña hen wiwuji kewɗi beele min mbawa dañde, saabu minen kala ko dilliɗi min dillimin tan ko pulago ngu, yidde o yewtidide yimɓe fulɓeɓe, yidde kadi wallodirde mabɓe kamɓe yewaɓe ɓimbele. Soɓe jeeɓi kadi ɓe mbawa weltade ɓe ganda minen tomin gonno hanki ha joni amin ɗon. Eyyi wonko manki min seeɗa tan min jokkodirani e mabɓe, kono soɓe jeeɓa ɗum tan so tawi ɓe waɗi hen juuɗe mabɓe mamin mbawi jokkodirde e mabɓe. Eyyi ɗum noon ko ɗum tan wonno haalam hen. Yoɓe tinno ɓe waɗa abonné e Tele Fouta, kala koɓe jiiɗi yeɓde e koɓe jiiɗi nande e koɓe jiiɗi famde fo mabɓe tawoy ɗum toon. Salminimon kala inde mum yettode mum, Allah jarama, on jarama.